Ko ba fof. Ah, jaaraama noon, jaaraama. Jooni haray ko ɗum. No gasa haray wooday ko yewtuɗon miɗo ardi. Nani, do yaade fay way ko toon fewndike, mi accida ɗo problème men mi noon. Ay, ay, pardon. Non, aaden ni trop men, wallahi. Miñam, haray ko ɗum. A nani ko mawɓe ɓen waɗi programme gon ton gon. Hay mawɓe ɓen hari ɓe sonji en haa ɓe ronki. Surtout noon min ñande o ñande ɓe jooɗani la fii affaire jombugol, jombugol. Haray e hino ma ɗo ko ɗum faala jombugol. Oɗo ko ɗum faala jombugol dewgal sunna e farilla. Haray noon o ko miñan anni. Après min ko oɗo. A faami? Ɗum piiji ɗin fof min kala ko anndaa ka aduna ɗo, kala ko mi waɗi. Koto lan ko yaasi non. Accu tun yewten seeɗa. Lan jukkuno ngol lan filanni to ɗum ɗon. Lan ko yaasi jari. Ay non an ko problème ma on ni an quoi. Ay ga, mi anndaa ko, mais dans gêne de. Mais c'est pas grave. Ay famille an on darɗa e gênagol. No anndi ɓanɓe wotondira ko ɗum ɗo waɗi. Non, hannde goɗɗo hay so wotondira ko an jonnata ɓe occasion fii on yewtu. Ɓuron no quoi, taade man. Ay noon, ay papa mi ɓe wayi noon ka. Ta sikku noon ko ɓe aadani ɓe ñaaɗi vrai vrai noon. Ɓe ñaaɗi de, na ay sikku ɓe waɗde ɗe ɗi ɗumaaji ɗo, sikkaago noon ɓe ñaaɗi moƴƴa noon. Donc, ko miñan ma neene gooto? Ko miñan neene gooto. Après min ko oɗo. Après min ko oɗo. A faami? Donc, saga noon a change o look ma ɗo seeɗa, parce que na yiɗi i ella fus e ma. A faamude ɗa? Ina oɗo ko miñan ma ni? A nani baabe ngam présenté ma. Min e o nda si men nanda. Min e o ko siwtaade, ɗum mbaɗa ɓe ni tan hakke ma. Meɗa seni ko mi waɗi? Hay fuu waɗa. Hay fuu waɗa. Ta zeno quoi, ɗo ko tamani. Ta zeno? Fatima, aduna on ina yurmi en fait. A ñande arɗa ɗo. Wallahi billahi. Histoire keso. Mi ŋalɗi, ŋalɗande hande mi ŋalɗaali. Sikki aduna on ko waylude kolli o fait. Min ta ko wonde no yaaji kono no faaɗi ko fottete ko goonga. C'est clair. Han jooni ko fii goreejo ma o. Mira. Donc o yaw kadi haka wonɗa ɗon kadi. Hande acce, acce. Mi sifantoma piiw. Ko mi haalanaali ma hande. Mira goreejo ma o. Ɗa ko kombo woni. Eyo, ɗon anndi je, ka client jo am. O ɗon o yehi o hoɗi. Ɓaawo on gorko ɗon kay mi anndaa si barki no yetiri ɓaawo mo. Tawi alaa mo o receva sina on. Ha. Subhanallah. Anndi kombo woni on client jo ma? On client jo ma ɗon. C'est mon frère du sang. An e on ɗum? Ko min baaba ko to waawi. No ɗum ɗon woni? Sabu na ñew on nanda few. Je vais être bref alors quoi. Donc ça y est, hande, en fait, o tigi jokki Mira, c'est juste pour savoir si réellement je peux avoir une femme yiɗuɗo la, à part min, ko mi mari kon, en fait. Min hande, mi tampa hande, mi tampa janngo, mi tampa faɓɓi janngo. Ko Allah noon no saati ko tampina lan, kono pour le moment, tout va bien, c'est bon. E marani hoore am galle ɗe mi woni. Mon papa, il est aux États-Unis, est-ce que la femme? Donc, vie am on, tout va bien, au fait. Si mi waɗi ko ko mi waɗi ɗo fof. Si mi faami, ko ko arɗa ɗo, tan ko feƴƴindinɗen kon fof ko fenaande. Ko ko feƴƴinɗen ɗo fof. Ko fenaande. C'était du semblant, en fait. Mise en scène tun. C'était du semblant. Juste pour voir si je peux avoir une femme réellement qui m'aime sincèrement. Rana fingo. Mais malheureusement, j'ai trouvé le contraire, au fait. Debbo mo mi yiɗuno, na ɗum o yaltinani, yaltitani lam. Et le pire aussi, mi yaha ka men mi tawa mo way ko kanko e kotam. Frère jam ko men baaba gooto, mi taw ko kanko e on wondi. Te ko ko wiɗa kon ɓe kelondiri, c'est vrai. Mi taw ko ɓe wondi ko suudu ko nder suudu, au fait. Tawi min hannde kadi, c'est que dépassé lan alaa ko mi haala, au fait. Donc hannde ko on souci mi wondi e mum. Min tena, je me demande kon to mari ko mi fonda on kon. Dans ma maison, ko nder suudu baaben an. Eh, Mira. Tu vois la vie. Donc, piiji ɗin, si ke anndu si ke siɗa helude sawru, sawru gaño, wota juuti normal suttorayde ɗum. Ko ɗum ni, au fait. Si ke Mira deesi, si ke o bonni aduna on, o deesidi kadi o bonna aduna kota non, parce que ko ɗum woni ɗum. Mais Allah wona sakkoɗama. O suti piiji ɗin fof, kala ko woni feƴƴude ko leydi Allah no suti. Habbino. A haalani ko to ma? Non, min yewtaali fii. Haɗi haalanamo, o yalta ɗon. C'est pas le moment. Haɗi haalanamo. C'est pas le moment. O moment ɗon, ara may hoore mum, au fait, kala ko ñoli yuuɓay. A faami? Bonɗo ko ni, ko Allah neeɓi wallude bonɗo, ñande goo walla e bonneteeɗo. A faamu ɗum? Ɗum min ko ɗum mi wiyata ma, au fait. Donc, piiji ɗin, ko noon feƴƴiri. Si seulement elle m'avait écouté. Haray no hewtano haa waɗo. Piiji ɗin ko noon, au fait. Goɗɗo, kala ko Allah muuyani mo heɓay. A faamu ɗum? Peut-être Allah winnditaano hakkunde jam e men ɗum. Voilà pourquoi. Awa Allah muuyani o ko kan. Donc, on O wona fiancé makko, o yilto kadi o jokka koto ma. Hey, jiiɓordu. Ko kanko foti noon. Est-ce que a faamu ɗum? Kanko foti noon. Accide mo e hoore makko, au fait. O gerda e aduna. Min noon lan anndi na mi yaltinta mo ɗo, mais ko yaltinta mo kon ko suudu ɗon. O ti bientôt, inchallah. Non, min mi huli Mira. Donc, aɗa anndi kon mi faamu. Lieu question o uddita ɗo. Il fallait yo recréer ɗum. Haalna lan kala ko faalɗa. Je me ferai, je jure. Waɗante hannde kala ko faalɗa. Aujourd'hui, on ni ɗo, je te le donne gratuitement. Kala ko faalɗa ɓornaade ma, kala ko faalɗa ñaamude, kala lieu mo faalɗa yeeyde, je suis à ta disposition. Mira, depuis quand ɗum ɗo dari ka suudu? Jooɗoɗaa e nder gol miijito a ina wasi makko. Ko honɗum heɓu ma? Ko honɗum heɓu ma? Hay fus. Non, non. A waawataa lan wiide hay fus. Hari min ma no way taw, ɗi inna lan hay fus waɗa. Ko min min yi fayda. Jooni wuti. Ok. Nden ñande, mi remarque ɗo piiwo ɗum no étonni lan quoi. Min mi waɗe ballen ko ɗum mi présente ma miñan an. Mais ɓay, habita. Kono ɗum e ɗumaaji no wonno yiide bon quoi. Parce que a yii mo tout le temps tan ay fani ka ko. Hiɗa haala haalaaji. Mi jiɗi anndude si tawi ko an non quoi. Ko honno, qu'est-ce qu'il y a? Ko ɗum waɗi? Kanko ko alaa sens, kanko ɗum. Non, a waawataa la wiide ɗum non, non, non. A waawataa la wiide ɗum non alaa sens. Si. Mi présente ma, imagine toi, si tawino ko an jooni présente lan jiwo. A faami, mi daro e haalugol ɗin haalaaji ɗi mi wonno, ɗi wonnoɗa haalde ɗon. Mi pani ko alaa piiji ɗo a haalaano waɗde. Ko woni a faamaali ko fii ɗum gooto. Min, je m'attendais pas que tu avances là. C'est tout. Bien sûr, parce que yewti fii ɗum. Non, min haa hannde, jamais. C'est pas moi. Ani min Allah e ma. En tout cas, ɗum noon, ça m'a trop touché. Yo, mi présente ma, miñan. C'est comme si vous vous connaissez. Connaissez? Bien sûr. Connaissez honto? Si no wonnoɗa. Mi yiyaali hay nannduɗo si ɗo. Non, jamais. Non, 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 ça me dit trop. Non, t'inquiète, ko ɗum noon mi innuma, a ƴetta piiji ɗi alaa sens, haɓɓitoɗa a addiray ɗi sens. Ça n'a pas de sens. Non, a faamaali. Anndi ko fewni, parce que min, billah, anndi miñan an on no wayno. Na anndi comportement makko. Donc, si mi présente ma miñan an, an tigi mi yiɗa waɗa réaction gono toon. Na anndi no wayno, anndi bêtise ji ɗi mo watta ɗi. A faami? Waɗay bêtise. Anndi bêtise ji ɗi mo watta ɗin, ko tawata ɗum no, min ko ɗum goy tawa ngaɗini lan, ko si tawi woni o waɗaali ma goɗɗum hara ka yaasi. Hara ko ɗum waɗi. Min, je l'ai jamais vu de toute ma vie. Sikka fof so on waddaali depuis mo wari ɗon kadi nden ñande. Ka o yiɗi. Waddaali.